Assalamu alaikum sakira meɗen worɓe rewɓe tawaɓe e ley suudu meɗen Faso Kibaru TV. Bisimilla moɗon e ley yewtere meɗen nde min bowi waɗande wakkati fuu. Hande ndu nen tawa asawi nogay e go'o lewru meɗen juin hitan meɗen una ɗiɗi e nogay e joyi. En tawdama du e sukaɓe jokkolɓe worɓe e rewɓe bandiraɓe meɗen daraniɓe ko yadata e finan tawa Pular. Wodi fa hande du en keɓan jewten hande ke ɓuri fuu wadde fuu e haala théâtre e ley fulfulde. Joni ɗo nen tawda e waldere Bula sabu non yimɓe andiri e ley golle makko ɗo. Kanko du puɗɗeten yewtidinde e bangal gollal ngal. Fadde meɗen e natugol e ley hoore yewtere meɗen nde fuu en ɗaɓɓan o hollita hoore makko. So wiyama Bulal yo moye pay pay. So wiyama Bulal ni ginam inde am pay pay kay yo Abdourahmane Bari. Mi jangan université Joseph Kizerbo mawɗo ɗo ɗon woni ɓe janganmi jonka Bulal ngal hanka e ley golle amen ton ni inde nden wutore. Inde nden ndu wutaki nani nyandego ni mbimi bandiraɓe min gaɗan théâtre on ley ton mi waɗan mi woni Bulal mi itta mi waɗa Bulol yande hunde fuu no wodi so wiyama théâtre no wodi ko ɓeydata ko yimɓe belta no wana haala tan no jarata no gaɗa fuu yimɓe ɗum ɗon fuu no ɓeydane golle. Mbimi ndelle ni ka so wiyama Bulal fuu Bulol non ley ton seeɗa accum waɗa Bulol min gaɗum Bulol jonka min gaɗino théâtre o min gaɗi théâtre go'o yimɓe gaɗi ley park Bangorejo goɗo yimɓe belti fa woɗi ɗiɗaɓa gadi hawrino waɗi gadi gaɗum Bulol ngol gasi non le illa nen jonka jaɓi inde Bulal mi yinno tawe hande nde Bulol ngol galdunoɗa ga no wonde miɗa wondi anne e Bulol ngol Allah miɗa miiji wakkatiji muɗum wawrugon no gara ɗum waɗi ko mi yawa bandiraɓe fu no gaɗa ko mbiyata 2 ton no gaɗa coiffure gaɗa limitiji mi yiɗa ɗum Allah mi yiɗano wakkati fu no goɗɗo haajora kam Bulal fu ta non wawi noti gasi mi yetti sanne Bulal e bittolto yeso sabi ni nen andi ley golle maɗa théâtre ɗo wana an tan wona golla ɗon na wodi bandio debbo kanko du no gollida e maɗa wodi fa hande golle ɗe yimɓe ana maniɓo sanne ana yiɗiɓo sanne ndelle mi ɗaɓɓa kokka o micro fa kanko du hollita hoore makko bisimilla maɗa. Assalamu alaikum surnaɓe min Jenaba Jande wiyetemi ley théâtre ɗon waɗano rôle Moynir yon ɗo wotita Bulal wakkati fuu ley vidéo ɗi ley vidéo to kan ndego nde nami jiya ya dekigo min anda ya siɗodu noon na wana non ley vidéo toni nde so heɓoyi ceede milliards no waran no hokka ceede ɓangal ngal pré mariage gasi fofo maɗa ndelle bittolto yeso mi jaɓante micro o dani sakiki meɗen bandi en debbo fa joni yo tawdade e moɗon e golle ɗe kanko du mi hokkan ɗo holla hoore makko. Salamu alaikum min ɗo no ɓanditire Maimuna Ba no mamrude club Maimuna Ba ka ba en ɓe ka so ɓandude illa manane a ba fuu min tampintone yaasi to seeɗa gasi ndelle e bittolto yeso e kokko en oto micro no watta fa kanko do hollita hoore makko. Min inde an no anditire Lobbo Diallo militant club fulfulde min ɗotiri Bulal wara waɗa émission muɗum o. Lobbo Diallo rewɓe itti inde nde na aɗa itti inde nde yo inde mamiraɓe manna gasi so tawi sukaɓe ittino ndega min gaɗanno ke tubako wiyata saluɗu gasi no woɗi sanne en bittinan micro o yaato sakiki meɗen goto o wodi gasi fa wodi on fo ñalinama jam minna mi anditire Yakubu Bari minde le goleji ɗo wayde gona mi ɗotire Bulal min gaɗa théâtre ji amen ndele min du clé fulfulde ɗo ni mi andodiri fof mo no yettami gasi mi jotima mi yettima sakike joni o en tawdama ɗo fa handem sakike meɗen goɗɗo ono wi'e kanko du Gorko Diallo sabe ni e wodi ne joddinen e makko en kokkan ɗo hollita hoore makko fo suudu baba fama moy fadde meɗen e natugol e yewtere. Assalamu alaikum sakira meɗen wonɓe ɗo fuu no joɗi ɗo fo calminama donc min inde am woni Idrissa Diallo donc ley théâtre ɗo mi wiyata kena Gorko Diallo
non ley page am fuu Gorko Diallo mbiyetemi. Donc min du mi yi'i ɗum ni no ɗum weli kam e ley Fulɓe. Donc puɗɗum min du non waɗa seeɗa. Jonin o e ndewan farum to Buulal to sabu nen andi hawrondinde jande e golle iri ni wona ko hoyi sanne. Noye andu gonɗa na waɗa te keɓuɗa na hawrondini ɗeɗo golle ɗiɗi, jangugol e waɗugol tiyatere. Wallahi ko mbiɗa ɗum hawrondirde ɗum kamɓe jande ɗum hoya sey seeɗa. Amma na min ka sa'a majjum keɓimi ɗum ni kanjum janganmi le université ton. Kanjum janganmi yolle duuɓi tati min jangirta ko keɓa licence. Sa heɓi licence o fuu nden kay na wawi gollugol bangal ko latani fina tawa fuu. Ko latani fina tawa ko gollante ley ko anda e gollitorde yimɓe fuu na wawi. Ko laati so ni ko mbiyata cinéma, ko mbiyata théâtre on, ko mbiyata golloɓe le ɗumani radio uji meɗen hakkunde ɗum fuu na wawi natugol ton andu keɓa ley yimɓe komin jaawi kay fuu e bureau ton min gollata. Amma na min keɓi sa'a du ley jande amin ton min kolle noy yimɓe le waɗoɓe théâtre waɗoɓe cinéma noy woni gurdam ɗum noy gollirta ɗum kawrata. Donc ley ɗum ton min du mbimi mi enda mi wittinan ko wiyete ke waɗa so a hanti fu ngara ƴeewa ɗum ballita waɗoɓe théâtre ɓe. Min kam mi yiɗana min ngam mi waɗa théâtre o. Ayi jonle ɗum waɗi ko mbimi tu kadi wala ko neɗɗo doom fa duuɓi tati ɗin hantade wiya nden fuɗɗata gollal ngal. Hawri le ko ɓe mbi ɗum université amin ton mbiɗen goodi sukaɓe jokkolɓe daraniɓe fina tawa. Ɓen ɗon min kaldi mbimi min du ko heedi bangal théâtre fuu miɗo wawi wattugol hunduka. Ɓe mbi ɗum ka wala basi mi filo bandiraɓe yaldiɓe min gaɗa groupe amin. So min gaɗi groupe amin fuu so hawrine no woodi ley nokkure amin ɗon min gaɗa so ni noddama gere woɓɓe no kaaja Fulɓe suka Fulɓe waroɓe gaɗa théâtre e pulaku fuu gollan min mi jaha min norno ɗumani amin. Mbimi ɗum ka wala basi. Théâtre hawta e ko cinéma théâtre so goɗɗo wi waɗi théâtre hande ngare ƴeewen fuu so ni a ƴeewi fuu ɗon goɗɗo fuu adata ɗon yoppete jam gasi nodde ɗo ngaron ƴeewon ɗum ɗon gasi. Amma so wiyama vidéo fuu film kay adete jomiramu e conna weeti Allah fuu na jogi ley portable ma. Théâtre ka wala non. Théâtre kay so wona nokku to watte ton tan ngata jiya ɗum. Sa yahanay ɗum fuu a yiyata ɗum. Jonle mbimi so ni waɗi théâtre on fuu no wawi du wadde vidéo ji ɗin to. Kam wonno ɗum wiyatake cinéma kay de ɗum vidéo putoɗi ni weltanare jallingol timminoje e ko laati e ko bangal duniya fuu no gaɗa vidéo ji muɗum seeɗa du wawr kon du hakkillo to min adata hakkillo ɗum no yimɓe joɗoto ni haala wara ni ko jallini ko goɗɗum ɗum min ada min binda min ummo min gaɗa ɗum vidéo yimɓe fuu beltano. A haali haala waɗugol vidéo ji no watta fa neɗɗo fuu tawre ɗum e portable muɗum ngam ɓandi du so a watti ɗon vidéo fuu no watta fa hunde ke kalta ɗum taw neɗɗo no wawi tawrede ɗum wakkati fuu andi tindinoje ma yalla haalaji bawuɗi wallude yimɓe hawritinde e jam e koɗɗal lobbal est ce que na haala ɗum ɗon na waɗata nafa neɗɗo jala tan. Min gaɗata fa neɗɗo jala tan amma na min e hoore am ko ɓuri jallinade fuu ɗum ɓurum wawde wadde yolle ko wiyete artiste kam woni gaɗowo hunde ko wiyete bangal kambi cinéma e ɗumani fuu ko wuuri ɗum ko yiyata ɗum wurtinta. Abada aɗoyta nani goɗɗum ko heedi wadda ko yimɓe ɗum mbuuri ɓuri hoyde fuu abada ñemmoyta voilà ko yimɓe mbuuri ɗum ɗennan ɗum wurtinta. Min dule miɗa miiji oke ley jalningol ngol menga hande o fuɗɗirde min goni amma ley jalningol wawi jallina yimɓe fa hande yimɓe ɓen ɗo paama ke ko kaluɗa ɗum wona yo jallini tan ko kaluɗa ɗum no woodi ko wutoto ton ko wawi nafugol jamare fuu. Buulal e ley dimme maɗa andi e ley Pulaar waɗugol théâtre yo hunde ko yimɓe jiɗi ma yo hunde ke hoyi ma noy neɗɗo nangirte ma noy neɗɗo hiirete so gaɗo théâtre e ley Pulaar. Wallahi Allah théâtre e ley Pulaar ko hoya ngam sabu Allah de ɓiɓɓe adama fuu wona jaɓoɓe kulle majjum sanne Allah waɗi
enen ɓuri daranade bangal diina bangal diina o no haɗa kulle goɗɗe ɗo ɓe mbiyata kamɓe nani haaloɓe haala diina ɓe jonle ɗum ɗon no saabo wawtukon min ngam mi hawri ɗum so ni wona ko laataaki tilay fu mi haalata ɗo amana mi hawri wawtukon haalaji yoji ɗum wona ko yegiti ɗum wona mani na suusi Allah mani na waɗi ni woodi min dule miijana ni e bangal ko kaalanmi fulfulde ɗum tan heƴi ko yimɓe beltano ko ngaɗanmi wona ko ngaɗanmi ɗum de ko kaalanmi fulfulde ɗum Allah ni so ni haali ɗengal muɗum fu no haani weltane no haani ƴeewane gande yahay yoppay ɗengal muɗum woodi du a tindinan e ley golle ma woodi mi tindinan ley golle am no bandiraɓe am minen jangoɓe ɗume min ji'ata wawrugo ɗume min kawrata videoji en cakitiɗi woɓɓe no ji'a no mbi'ake hande fina tawa min darani ɗum fu firtatanake ke e jande ɗen no min goni ɗum de yimɓe no ngaroto ma no on jangi hande fa ɓoyde fa hande anon gon pila golle ta non pilo golle amana anon du warayni gina yolle min de miijo so ni wiiri ɗo fu go'o ka mi haalan ke nani no min goni filagol golle ɗiɗi du yimɓe jalan Allah ɗum fu sukaɓe jango fu no andi ke no ɗum wawi laro haala muɓɓo ayi yolle minen ka komin jiɗi ni pulako yaafome yardunome minen du min kolla ko Allah hokki men gande minen du Allah ni hokki men sakko ko neɗɗo ka ɓi Adama waɗi fu e bangal bawɗe Allah ni minen du Allah ni hokki men e ɗon min jiɗi min ñaa'ira fulfulde min ñaa'ira pulaar ayi dolle jaafo jaado mballita du e hande o Allah waɗi hande réseau ji ngori hande Facebook e TikTok en donc mballita hunde yaha yeeso fa yimɓe fof paamana minen du komin gonno min ngaɗa ɗum e bangal fa hande daranade pulaako min bofi du jaafo sanne Allah ñande mi waɗi vidéo on du haalana haala Modibbaɓe wala fof ko ngaɗinmi ɗum so wona min ka son waɗa vidéo fu ka soni vidéo on yalti fu wiye buuɗal ko haala ɗum to du donc ɓen toon du ƴeewa fa hande woɓɓe du ƴeewa ngam saabi majjum hay ɗon mbimi le ke Modibbaɓe soni a waddi ceede ɗuɗɗe fu dewte ɓetateɗa jangga nda mana soni a waddi herbere fu wakkati majjum ni gaɗanteɗa Fatiha moyta woɓɓe le ngaɗi vidéo ji ɗin jari mbi buulal accu haala Modibbaɓe min nani sanne min gaccan haala Modibbaɓe ganna min du'are ndelle min keɓa hakkilloji no min gatta ko golle amin ɗen jaara yeeso ay gasi buulal fadde meɗen e watoyde dow ɗo maɗa fu e ndewan farum to Gorko Diallo kamɓe e golle ɗe woni no watta fa jewtiɗen e makko alhaali ke jewtuɗen joni ɗo ay gasi Gorko Diallo en kaltano joni andu noye waɗde natuɗa golle théâtre sabu nen andi golle goɗɗe no gonanima ɗon ke baka théâtre o na wawi waltugol ɗon noye gaɗɗa nde keɓɗana hawrodiri ɗi golleji ɗiɗi woodi fa hande duna gonna golle ɗe golle ɗe wadde min ɗo puɗɗumi ɗum non ɗon so gonga ni min ɗo hago mi yi'irmi fulɓe no goniri ni na hanta en kalɗem ngam muɓɓa donc ndaroni min no weli kam quoi heddi puɗɗum wadde vidéo théâtre o 2023 donc puɗɗi am waɗude fu mi fuɗɗiri vidéo e jaado am warino waɗa ɓangal donc puɗɗum wadde vidéo on waɗande ɗum quoi mbimi mi wujjante kiiko donc min de suko goɗɗo on ɗon no wi'e yofunde donc min puɗɗi wadde vidéo ji ɗin donc yimɓe jiini weliɓe sanne donc min no mbimi no yimɓe ndaari fulfulde min kaali min ngaɗi ni weliɓe ni donc mi heddoto mi continue seeɗa ni yaade donc jogorimi noon mi heɓata temps wakkati fof mi heɓa nan waɗa quoi mais na ɗum weli kam min ka sanne ko ɗaɓɓanmi ni tawa yimɓe ɓe ɓe mballita min e golle ɗe e pittinta ɓernana men quoi ta ɓernana men minen de min jiɗa tawi leñol ngol na yaaja min jiɗa tawi wakkati fof leñol ngol na faaɗi tawi gergo tan kam andira ke durgol tan min jiɗan tawi nde inda nokku ley tubakoɓe e nokku yimɓe le keewal fu buudugol fu tawi anin dune ngol ley ɗon donc ɗum wadde ɗum mi miilinede min ngaɗi théâtre o e ɗowtirdema tan walde wiide joni so Modibbaɓe noddama fu ne han taw fulɓe tawe ley ɗon
so yimoɓe noddama hande fulɓe tawe ley ɗon, so maçon en noddama fulɓe tawe ley ɗon, a faami so waɗoɓe théâtre noddama fulɓe tawe ley ɗon, so sofotoɓe avion ji noddama fulɓe tawe ley a ɗon, faami a so faami tawe guere goto tan, so duroɓe noddama fulɓe tawe, remoɓe noddama fulɓe a tawe. faami Ndelle haala ka no moƴƴi sanne en nodda suudu baba dow e ɗowtirde bandiraɓe moƴƴoy e ɗiɗo golleji jonin o andini en mbawi wiide ke pullo gollo théâtre ne wawi wurgol e leggol e théâtre. na tiiɗi seeɗa sabi ko wadde mbimi na tiiɗi seeɗa fulɓe hunde fu nangirta ɗuma quoi teddinta ɗum sana jomum tampan quoi tampan hunde neɗɗo wara sana ƴeftoy fu yimɓe darata ɗum puɗɗe nde jomiramuɓe gonnan yimɓe fulɓe gonnana paɗɗi jomum quoi a yina mais na tiiɗi seeɗa na tiiɗi wallahi mais wala fu ko ɗaɓɓeten sane wona Allah walla men e golleji ɗi njaha yeeso tawe suudu baba dow walla on. Ay gasi gorko Diallo en bittolto to sakike meɗen o sabu nen andi sona a ɗowtira neɗɗo e golle fuu ya hooli ɗum gollal ngal andu ana welima woɗi du ke taykimi par ce que so a journaliste fu no woodi ke darata e les société ke taykimi heewa sannen fulɓe sukaɓe rewɓe ɗowtiroɓe iri ɗeɗo golle ke ɓuri hewde en yii woɓɓe puɗɗino fulɓe ana tawano ɗon seeɗa seeɗa ngari joppi anle ne miila a waran joppana a heddoto a jokki buulal fa hande mo so Allah jaɓi fuu min heddoto min gollida fa hande sabu heddogon lekkole ɗen aɗa tiiɗi so o a yennete a watte critiqué ko tubako wiyata ño'ete a watte fuu nde sa hokkay hoore maɗa hakkillo fuu na yawi yoppude dagum ɗum min ka gille ma wonum natum école fa yettimi CE2 bone pulako tan weli kam ɗum wadde chaque fois traditionnel waɗama fuu mi waɗan traditionnel fulfulde mi waɗa défilé ji na mi heɓa prix ji donc waromi yi mi buulan na waɗa vidéo ji muɗum TikTok ñande mi hawrimi o weli kam sande bone vidéo ɗi mbimi o na woni na waɗi filmé na woodi page muɗum na waɗa publié ko wadde mo watta o accompagné ko wadde mo wallata o heɓa pulako yara yeeso ɗum fu waɗi kam hokkiri kam sembe yogon ɗo to makko min ni noddu o wi neɗɗo mani mi haaja golliden caggal hande jaɓu numéro makko min kanko min ga o ayti windide ko wi'a wallahi nun ka no woɗi kanko o nani haala ko wi neddunomi o wi ayo en gollidan so Allah jaɓi fu en waɗan briser barrière ko tubako wi'ata en tinnoto pulako yaara yeeso woɗi mummen gite meɗen dow commentaire ji woɓɓe ko haalata donc na tiiɗi sande komin ɗaɓɓata yimɓeɓe jagum namin haala ley live ji amen TikTok emin haala haalaji woɓɓe no warana yenna ɓe ɗaɓɓa jomiramuɓe yaafa so faamay fu keesino kettino comme message mo min haaja hollude ɓe on nde sakito taala nden donc komin woni famin ɗaɓɓa suudu baba jaafomin somin haali goɗɗum ko welay ɓoy na wawi waddugon commentaire privé heɓa min andita no min gaɗita jaango na barkina suudu baba du sande so Allah jaɓi fu en gonda jusqu'à ɗo o wi hande ke o waɗa debbo ɗiɗaɓo mbiɗa tinto o waɗata wawi debbo ɗiɗaɓo o kam jaɓanta ɗum ka ye min hokka o ceede lu am jaɓa debbo ɗiɗaɓo wadde mi jaɓata ɗum ay gasi ndelle jonin o haala ka kaala ka na waɗi miilimi gakkiji goɗɗi saabe ni nen ande hande leydi meɗen Burkina Faso ɗo nen jiya fulɓe woɓɓe ne gaɗa théâtre e ɗemɗe goɗɗe nam dimma ɗu tawete yo haalaji iri ɗi kifiɗa joni ɗi watta ke mbiya soni so mi haalan fulfulde no nana no mettinanaka fu mi yoppan haalde fulfulde nde mbiyam waɗa to haɓatake ndele ɗum ɗon fu no woton yimɓe ana nodda e yarude heese e wakkatiyel gomma ke neɗɗo jaaboto bandu sabu wiya kana haala soni so a haali ɗum fu na heddo jomum yawata yeggitinde woɗi anon ɗo gonno ɗon hande ɗo on sukaɓe na ha neɗɗo fu ɗowtira ɗum ni saabi ke ngimi golle ɗe mbimi accu mi noddan on faso kibaru ga suudu baba ana hettinani faso kibaru so en jewti ɗo fu no waɗi fu ɓe paamay no paaman
woodi fa hande ndu on keɓan yimɓe ɗotiroɓen e golle moɗon saabe ni hande e ley yewtere meɗen nde en joppan ɗo limoro moɗon Orange neɗɗo fuu jiɗɗo ɗotiri on e golle ɗe no wawi nde o noddan on tindina on nde o noddan on waɗana on du'a nde o nildan on ceede ndiyam nde o nildan on ceede micro sabu nen andi golle ɗe ɗe gollata ko ɓolum ɗum waɗi nde nam yiɗi kokka Bulal micro o holla kam joni so neɗɗo wi waɗan théâtre nde wala fay goto no wawi wadde ɗum wallahi so neɗɗo wi waɗan théâtre de wala fey goto fuu haɗan théâtre ni hande yimɓe jalanto hay wala fey goto wi'a waɗan hunde hande miɗa miccito mawɗo amin kon wino ko kulle ngarno arande nen wi'e ke a ummoto tan jaha nani keɓa jawdi o wi fey gariba ka sa ummake sey gina keɓa ceede cooda concours sa sooda concours fuu waɗanma kan woni ndelle ko wala ko ummoto de tawa ummatake hunde nde wawi wallitoro ayi woɗi ne mbawi wiide duke gollal ngal sona gollede micro ji na ɗon portable na ɗon trépied dow ɗo dal neɗɗo de ta dimbo na ɗon woodi ceede publiolde ley réseaux sociaux ji na ɗon ko heewi fu ana ɗon hande soni gaɗa sa waɗa vidéo fu sa wala portable mawɗo portable mo de kay unani nogay wawa wadde vidéo loppo so a soodi portable so wona portable du caméra du no woodi nawi ceede sanne sono wona caméra on sa heɓi caméra on no gaɗirta montage on du application ji no goodi kam o du ya waɗan abonnement ha ko non nani unité ni gattira gaɗa abonnement ko gollira hunde neɗɗo hay ɗum fuu no ngaro nani ceede hunde fuu ngaro ceede to min jahata min gaɗa vidéo ji toon miɗen gondi anna wadde vidéo ji nokkuji kewɗe amma min ngala bawɗe hande vidéo ji amin ko heewi fu ley université amin to min gatta min ngala bawɗe min ngala ɗereji sa wurtake caméra a yilto e laabi mawɗi a adi vidéo nani jomum wi goɗɗo wi welay ɗum noddaɗon ko laamore fu a jaltoyde Allah a wala ɗum hollinte ɗum waɗi kono a waɗa vidéo ɗum settilay min goora ɗereji hande min ngalaɓo ɗum fu ɓuri wadde an ɗumani hande somin keɓi ɗereji ɗi fu jonka min pilo e gollitirɗe somin keɓi gollitirɗe ɗe hay nden kay min jaado min gaɗa ɗum gollal ay hunde du so witto fijirde ko waɗa barke sono wittaki fijirde fu heddor fijirde nde min gaɗa ɗum min fu min ɗum gollal amin min jooɗo min nangidira min kokkodira min jadodira groupe du ko wala fof ko tiiɗi so wana pota min potta min kokkodira fa hunde nden waɗa barke ayi ɗum fu no wonɗo Bulal nen andi du e ley Pular ɗo woɓɓe ana gaɗa ɓangal woɓɓe ana gaɗa lamɗo woɓɓe ana gaɗa hiiro woɓɓe ana gaɗa kawrite ɗumen noddata e ɓeɗo yimɓe e gollidinde e moɗon no watta fa jaajinon golleji moɓɓe fa suudu baba fama e bangal théâtre ɗo so hawrine no woodi fu go'o kadi min nodda gina fu go'o ka gina no yo weltanade komin gatta ɗum waɗi komin nodda ɗum ka go'o gina jomum yaway komin gatta jomum no yiɗi komin gatta ɗum waɗi ko noddimen ɗiɗi du so noddimen du yo jonga minen ɓe amin ka yomin balla noon so min ballama e ɗo gam min noddama o no hani ballire e ko mbiɗon ɗum hunde fu soni a wiya waɗa ɗum fu sey tawa nani balla noon ɗo so min min gaɗan théâtre o goɗɗo no haaja men jama Bulal wara gaɗnon men nani weltare ballon e hiiro amen fu tawa jomum to no wawi wallide men essence no wawi wallide men somin gari min jara so sonaɓe no goni ley amin sey tawa maaro gon no heddi seeɗa ayi donc ɗum yaade donc kam woni balla quoi jonin o Bulal nen nodda suudu baba e ɗotirde théâtre waldere moɗon nde sabu wi'a kana fa hunde heɓa dargue e barke fu ley wuro muɗum moƴƴata woɗata gina nen nde woɓɓe muuya ɗum yaasi ndelle anon du na hani tawe Pulaku hooreɓe Pulaku sukaɓe hayeɓe Pulaku worɓe e rewɓe Pulaku ummo teddina on nanga on ɗotira on fa leñi goɗɗe muuya on so Pulaku waɗi noon fu leñi goɗɗe muuya so leñi goɗɗe muuyi on Burkina fu muuyi on ndelle jonin o nam yiɗi joppa limoro maɗa Orange ɗo nde micro jomum wawi wallirde ma nde portable jomum wawi wallirde ma nde o tindinoje nde o du'a so gonga ni anon ka ɗon omti e ley ballaji e suudu baba wawi waɗande o fu na wawi hokkugol limoro bisimilla min numéro am fuɗɗiran francide gina
56 no wi'a woygo e jeego, 08 no wi'a ɓolum e jeetati, 33 no wi'a capantati e tati, 02 no wi'a ɓolum e ɗiɗi. Mi fuɗɗitan. inde moye woni ɗon so Inde neɗɗo muyi Abdourahmane Bari. Inde am woni ɗon. Amma en ɓeydan numéro goɗɗo tum ɗum wawi ɓeydugo numéro moyniyel. Ayoɗen. Premier numéro 64 99 83 62. E fulfulde capan jeegom e nayi, capan jeenayi e jeenayi, capan jeetati e tati, capan jeegom e ɗiɗi. Jande Jeneba on inde nde. ay gasi joni fadde meɗen ɗe ombugol yewtere meɗen nde fuu no mbino kolla kam est ce que illa puɗɗora golle ɗe woodi sukaɓe rewɓe bandiraɓe maɗa jaltimɓe ma wiɓe ma a woni ni na tampina hoore maɗa est ce que woodi fuki kawruɗa ɗinol haalaji. Bon, woɓɓe kana ƴama kam wiya ni neɗɗo man ɗum heɓata ley ɗon nden a yana a waɗa vidéo ji ɗi kijjil ma watta tiktok ɗum ɗum heɓata min haalaka yo a naato ley groupe goɗɗo kas on yiya ɗum nam waɗa vidéo miɗo tiktok page am na wiye Jande Jeneba ni nam won toon nam waɗa gimi fulfulde nam mita nam waɗa ndegom nam woma kami ɗi wawa ɗi seeɗa tan ɗum waɗi sina ɗum ka gollanga wala nga neɗɗo watta de haalaka koy donc ɓe haalaka yo neɗɗo hettinta neɗɗo na andi ko filoto ɓuuɗen ɗaɓɓa Allah hokka ɗum sembe yaafa hande Allah moƴƴin golle ɗe sakiraɓe meɗen worɓe e rewɓe tawaɓe ana ndaara yewtere meɗen nde ndelle hannden en keɓino hawrugol e sakiraɓe meɗen dariɓe no watta fa darano fina tawa pulaku e ley bangal golleji théâtre ndelle ne ndu o tawe golleji maɓɓe ɗi jaara yeeso tawe nde kawroɗen ɗo ke waroyta fuu yo tawe yo golleji ɓutti gaddi en ɗo no watta fa ɓe kollita keɓe keɓi e suudu baaba sabu nam ɓande limuroji ɗi kokka hande ni yimɓe wonɓe ana ndaara en joni ɓe kuyi haala golle moɗon ɗe woɗi fa hande ɓe jii ɗo gonɗon ɗon fayke o jogaki ɗum du non tinno no watta fa darano ɗon fina tawa meɗen kamɓe du gatta juuɗe muɓɓo yo pulaku yata yeeso yo Allah hokku en wakkati goɗɗo gasi e jaam fofo moɗon.